Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. On calminama, on juurama, on beltanama ko salminde rek kala dendagal mbimi mbimami kala ɗo gonɗa e nder lesdi Sénégal walla caggal lesdi aɗa laara oɗo vidéo rek andu a salminama a juurama. Oɗo ko musidɗo mon Elimane Ka e diwan mo Kaolack. E oɗo vidéo noon ko jiɗmi hen yawtere rek woni ko programme mawɗo mo gandanɗa mo wadde organisé ɗo e diwan mo Kaolack no hawra le décembre 2020 to conseil départemental mo Kaolack. Programme o noon ko ensemble général mo gandanɗa ko fédération mawɗo mo gandanɗa ko fédération mbiyeteɗo batu ɓamtare mo rendindini ko yaata e pelle jeenayi ɗe ganduɗa ɗe jooɗi e Sine Saloum. Kamɓe noon ɓe mbiɓe nodda ɓiɗɗo pullo ɓe gonɗa e nder Sénégal walla ɓe gonɗa e caggal lesdi ɗa yiɗi rentude eko fanata pular yeeso ko ɓamtata pular ara hen noddama e oɗon ensemble général to conseil départemental mo Kaolack. Ɗum ɗon no hawra ñande 26 e lewru décembre hitande ujunaje ɗiɗi e nogas ganduɗa kandu a paaniɗen ɗum programme mo ganduɗa noon ko programme 100% pular. pelle ɗe foof représentant ji pelle ɗi foof maɗi kawru hen e mbaɗa ɗon ensemble général. Kono noon mawɓe fulɓe ma gaare hen e gossodira miijoji gadda ko ganduɗa ko ina ɓamta pular yeeso. ɗum ɗon noon ɓiɓɓe fulɓe foof ɓe hen nodda. woni 14 région nder Sénégal foof kala ɗo ganduɗa ngol ɗo sawtoyol yettima toon rek yon gandu hoɗon en nodda yon gar tawtore ɗon oɗon programme mawɗo mo ganduɗa vraiment si mbo yawti ina wona nafoore fulɓe foof. par ce que sa ƴeewi waɗi ɓe ganduɗa ɓe jiiɗino wat ko wayni ina hoori yawtu. hande noon sukaɓe fulɓe darima ngam ƴeewde holno fulɓe ndendidirte ha ndenda ko ganduɗa ko ina fecci fulɓe foof. ɗum ɗon ɓe mbaɗa feere ko ha hande fulɓe gona gotum. ɗum ɗon noon fulɓe foof ɓe hen nodde yoɓe ngar ɓe ndenda ɓe gona gotum ɓe nangguirana pulagu ngu gam pulagu ngu wawa yaaru yeeso. te fulɓe hande nder Sénégal ɗo sa ƴeewi si waɗanoma sondage hande ko fulɓe ɓuuri ɗo noon ɓe mbawa ardo ɓe ndendani ko haɗi fulɓe rendu ko ɗum woni sababu noon batu ɓamtare ko ɗum woni sababu oɗo fédération e ƴewde hono ɓe mbatta feere ha ɓe ndendina fulɓe foof ta kala ko addare ta ko fulɓe mba gardoto ɗum. e ɗum ɗon ne wawi won si fulɓe ndendi e ɗum ɗon noon ko worɓe ɓe ganduɗa vraiment ɓe gandi no hunde nde yarata. ɓe nangganama inchallah ko pulagu ngu yiiɗi ko vraiment maɓe mbaɗ ɗum. on calminama, on juurama, on beltanama, on ñagadama jaam. eyyi ko musidɗo moon Elimane Ka rewnoɗo ɗo e yardude moon e ngoɗo miijo jekkitago ko siftinde on rek ko noddore batu ɓamtare nde ganduɗa ko fulɓe foof nodda hen e ñande 26 lewru décembre hitande ujunaje ɗiɗi e nogas ɗo e diwan mo Kaolack to wiyete conseil départemental mo Kaolack e Sal he. e ɗum ɗon fulɓe foof noddama hen. on calminama, on juurama, on beltanama, on ñaganama jaam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.